bagasuuji ɗi nan ɗo henna kono holko ngannduɗaa ko kaalis jananɗo nani heen jimmi kala keɗen mbaɗa kam yo liggoyo sir inchallah mi annda to mbanmi ɗum onaati faami ɗum kam famino fe yes comme no mbiyami ni tan otuma ko yo ni somi ƴettiba somi yalti andu kile nan padi noon ko noon no mbiyama ɗemngal ma ngal mi suusangal de no ɗemngal am ngal wayni fof ko noon gollam nde mbayi yawde otuma hul joni ko ni mbatten no foti hulɗa an kam ka gulaɗo walla ma bula ma ben to he an ko ɗebbo no ngoni an kono an he walla ko ñaagui man haalis ko ɗum tawata hangin hoore ma an he fatmi haala ma min hoto aduna ɓe bone de mi famani ma ko ɗum woni an wata waɗanmi an wodi argano mi haala ma oto pulagu naatema salamu aleykum maaleykum salam aɗa eero saw wodi ngati ɗi so mi ala mi yalta wodi min ma ha ɗon e ala an kam jibi ko bone woni wodi ɗiyan kama haaldata yo abla ɗum fo ha hedum ga Iman ngati kura o latortu ɗo ngati kura o latortu ɗon somi layi tan mbiyen kura en ɓoldi an a ɓooyi ñodde ɗo henne hitande fof komin ñotantuma en meeɗa dañƴinde caɗele hikka noon minen aɗa masiñade amen fof ko courant nawata ɗum so courant coupé min liggotako ko mbaɗɗa kam ko hikka feera kam ɗum waɗi ɗum fonɗa andude noon min mi watta ɗum mi haalan ɗum fof ñanti ñanta mi haalan ɗum aɗa taska rawani an walluno hamin jawdi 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 hikka noon ni ala haydara jinmi ko mballa kam jawdi taska hikkata mballa kam jawdi ni anani ɗum jin toño an wodi gasi mi jaɓi joni après mam ƴew waddude e mabɓe mam ittu numéro ma mi totta ɓe eyyi maɓe noddam maɓe nodde eyyi appel moi téléphone min maɓe nodde direct après mba yatude mam wadduma mam wadde dans les mots Eyyi. ɓuuraɓe kirade eyyi gasi mo nodde andanomo ɗum gasi mi andanomo ɗum ɗum noon mbaɗa noon kono awwa noon he ñamade noon ɓeyde ko ñamade mbaɗa fawa hen kadi ko yo won ñawdi kahaldi mawdi haajini gallaji kahaldi gallaji Allah wawi foof iskel yo Allah waɗuma barke min debbo yawata ko so tawi ko layye tan addi debbo ne yawo kam so kittelen la woti kadi yimiti a jogui ha heewi ha heewi e walla men min woti ha e aɗa selli walla mbimi sukko soɓe nemtina ñaɓone faala har mbimay wona cikkata min komi cagga mimi wona cagga de jawdi ma ɗi cikkata te kala yeyami ɗum an woti woti mi wona ɓeere woto mbimi sukko non sukko mi wona ɓeere ɗummo ɗan an caggayal ngal wona caggayal woto yimɓe tigi